jam Gueno Waly fini wiyete men ñande nasande 5 bawte ujune 224 ina hawre tati dew hoddayru ujunere temen nayyi capannayyi jeegom fergo whatsapp holko gonduɗa beele koko gasi jewte ma walla koko haaɓi yewtoɓe ma walla ko kulhuli ngam perguitte baɗoje ma hanki jewte tokket gasatano e ma min ñalla momtude ngam ustude teddendi ma gila min calmini min juurima mo gasata e ma baaba ha e baabeteɗo morul ha pimbol salminoɓe ma an gonɗo dow mi nangani inde ma an mo tongode mum sakkitori ndiga 5 mi nani haala ma mo limti juuma walla juutna e salminoɓe ma gadde toɓɓere yimɓe jewta softanɓe jewte ma gilay lowdi ha debbo e nder galle waɗa e ma koɗo galle e denɗiragal kala yontere ina dañeteno e ma fina tawa asku ciftitindi pular wi fof waɗa e ma juɓɓudi jewte e kuule kala dental ma jengi wela surgaji kirda e yeewaɓe ina jewtirma whatsapp wonko daña ha heewi e ma hendu natni e gaska ko yaltinta e ma yiɗɓe daña denti guddita e ma ɓiɓɓe ginnira hay dewle kumama e ma jangde gande towɗe keɓama e ma defte muula jangde newi e ma mi haɗa ɗo mi fada jaabowol wonɓe e nder ma kuɗo lamtoro Sall Abdoul Toksel mo dulmaji demɓe e dande Maymouna Oumar Diallo mo heelangi duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallen e nder hen